e nder ɗum ko rendoji men bakkorto hande to banggue pinal ina jiya hen ko wiyete sippiro. Dinguiral no yaltiniri ni nalankoɓe ko noon yaltiniri sippirteɓe andaɓe. Won hen goni sippirteɓe nokkuji men, won hen jeehi ha goni mbiruji hakkude leyɗele, hakkude Mauritanie Sénégal ha to Gambie e leyɗele ɗannortenoɗe, wonni egginnoɓe sippiroji nawi ɗum ha to leydi France. To banggue sippiru kadi e nder reedu Fouta Toro tawde ko kam ɓurɗen andude, ɓuri ɗum mawninde ko kinɗe ɗiɗi, subalɓe e wiyeteɓe maccuɓe. So a ittiɓe e dinguiral sippiro famɗat ko heddi, ko seeɗa filti hen ummade e kinɗe goɗɗe natti hen. E nder ɓen filtuɓe baɗona Racine Kelli mo Fanayi ina wawi limtede hen. Sippiro noon wona tan ko rendo woto herori, koko ronta e rendo wawi fiya e sahande jeeyal woodi. Adande foof wiyamno nde neɗɗo sohlata hunde tan yaaha wocoya walla hoccoya, nden jeeyal woodani, piɓodiral alano, hoɗodiral alano. Ko de aade watti nehde e moftude ko nden jeeyal woodi. Ɗiɗo mbatti foɗodirde ɗo yiddi men hawridi. Nde poɗodiral ari ko hen sippiro e hareji ngoda. Kono noon e on saaha ɗum ala juɓɓude ala lelgo, ko heɓi ñuggo ko wawi fiya. Ne windere de naati e yonto pinal wonko ronta e gurdam candalagal hono no miijorino ɗum Thomas Hobbes walla Jean-Jacques Rousseau, ɗum ko ronta e rendo candalagal yuɓɓitina nawda e rendo men jaggira pinal walla fina tawa. Nden noon hankadi ɗum noddat kuule, nodda nanodiri, noddoɗo famodira. Sippiro noon ummi koye pooɗe ndure, natti e lelgo dinguiral taw ko worɓe keroriɗo. E nder dinguiral ko kawgilaji e terbiso hakkude pelle, kono kadi ina waɗi kawgilaji hakkude leeɗe e hakkude gure. Kono noon foof ko fijirde ina nanguira kadi gueɗe pinal tan. Ina woodi rendoji baɗoji sippiro goɓɓe hono no jolfuɓe ni, kono ɗum koko jigga e tubakoɓe jeeyaka e pinal Afrique. Sippiro goɓɓe wona e pinal Afrique jeeya, koko jigga e tubakoɓe. So an daari rendoji ɓaleɓe foof ko jolfuɓe tan kerori ɗum. Sippiro goɓɓe noon fuɗɗi ɗo ko hedde 1927. addi ɗum ko tubako goto ina wiye Maurice Jacquin. Oɗo tubako nde ari ɗo e Sénégal tawi sukaɓe Sénégal naaɓe ina kutoro sippiro, tawa ko e boowe tan walla e ceene e ŋore maayo mbaɗata. Nden kadi ala jobdi, ko e boowe waɗate e dow wellitare joomumen. Kanko noon o dillanno ko e gueɗe cinéma, ko cinématographe. O miiji nannude ɗum e nokku, tawa ko nokku kullaɗo, tawa kadi ina waɗa natirde, sippirteɓe ɓe ina mbatto yoɓede hen. Neɗɗo natta tan sippirede ngam dañde inde walla ngam mawninde inde nokku mum. Ko hono ni o jarlibini ɗum e hedde 1927. Kanko Maurice Jacquin omo andi noon so tawi ko sippiro ɓolo tan hunde nde yahata, o ɓeydi hen piggal ngal kanko e hoore makko ko o joguinoɗo mbiruji waɗoɓe box to leydi France to. O addi yuɓɓinde sippiro yoɓotengo koto cinéma Al Amra. Ina jeeya e adiɓe yoɓede e lamba to banggue jolfuɓe biyeteɗo Mbeur Ndiaye jeeyaɗo Tingueƴ. E sippiro makko e 1937 o yoɓama capanɗe 4 Mbour. Ko caggal mum Sénégal naaɓe hewɓe naati e juɓɓingol lambaji, tawa ko dilloɓe e fannuji gurdam certuɗi. Ne jeeya e ɓen promoteur en ɓe Tarik Woppiri en, biyeteɗo Babacar Camara, biyeteɗo Kantara Fall, Yaya Diop, Maguette Koddou Sarr, Mbaye Diagne Degué e Hassan Dia e woɗɓe waɓe non.
tuggi 1946 ha 1958 yontande hesere ari lomti ben ɗon ko wayno Saliou Diagne mo Medina, Mamoudou Pouy mo Gueule-Tapée, Djibril Diop, Maguette Diouf e Hamidou Kane e woɗɓe waaɓe hono non. E hitande 1939 ko arenaji ɗiɗi tan wodno ɗo e Dakar lamorgol leydi Sénégal. Goto o koto lawol Clémenceau, goɗɗo koto Gambetta. To legal Fass wonno toon ko aren Siley Ndoye emo Madina Kulle. E lamba gadi ko yoɓede ka ko Alhaji Daouda Gueye mo Kër Daouda Sarr libno Ali Marem mo Thiaroye. O yoɓano ko buuɗi sappo. Sippiru ɓurnogo hewde yimɓe natni hakki ujunnaji tati jeeɓowo, kono lamba ɓurka lullude ko hakkunde Moussa Ndiaye mo Thiès e Babacar Thiaw mo Yoff. Wonno ko ñande 14 décembre 1937. Wonno hollirɓe kadi sippiru goɓɓe adingo wadde ko hakkunde Ousmane Sène e Ngor Wokam to cinéma Bataclan. Sippiru goɓɓe noon meeɗi wadde mayɗo, ɗum wonno ko 1952 ko Medina Xulle fiino on mo sippirtuno. Natgol sippiru goɓɓe e lamba jolfuɓe noon haɗani heddiɓe ɓe e leƴƴi goɗɗi ɗi heddade sippiroji ganni. Ngon sippiru ne waɗi ñalade mawɗe e nder rendo Haalpulaar. Holno sippiru men yaltiri dingre ari ga e teeru. Sippiru kadi e nder rendo Haalpulaar en ngoral Dane Maayo Sénégal wurnono ɗum no mbiruɗen ni ko kindi ɗiɗi ko subalɓe e wiyeteɓe jiyaɓe. Subalɓe ko e nder lappi tawa ina gabbeti e awa luggi ko ndene ɓe keewi hollirde mbako mabɓe e kala wuro ngo ɓe garno. Kono noon jomum dartanno tan ko inde lollude e lollinde nokku to jeeya. Ko ɗum saabi ni ha hewɓe e mabɓe joftinte koye inɗi groupe men. Dartol sippiru ina andira en ɗum jeeya ko e hello pinal kono wona hello coftal ɓalli. Ko ɗum saabi so woppama maayi maydat e ko heewi e ko taarino ɗum to banggue pinal. Hayso sippiro Haalpulaar en natnani hen goɓɓe tuggi kitale 1940 ɓe gabbitima e fannu juɓɓingol lambo no jolfuɓe mbaɗirta ni walla no Maurice Jacquin addirno ni so hullade ɗum e wattude yobnade. Koye ɗen kitale sippiru Fuuta kadi ɗanni. Kono noon sippiru Haalpulaar en e nder Dakaru fuɗɗi lullude tigui rigui ko caggal jeytare woni caggal 1960. E on saaha sippiru ina dusodira e leele kam e pekan e pijirloji goɗɗi ko wayno wangoji. Hono no jolfuɓe ɓe ni sippiruji men mbaɗi yuɓɓinoɓe tawa kadi ko ɗum tan ɓe darori. Ina limte e ɓen Ali Hamme Niang omo jeeya e adiɓe darade e juɓɓingol lambaji. Ko kanko kadi adi yuɓɓinde kawgel sippiro hakkunde Mauritanie e Sénégal e ko taariko rokkiri en. Caggal mum ko wayno Bocar Gaye en, Moussa Ly en kañumen foof darima e on ɗon fannu. E on saaha arenaji 4 Haalpulaar en ina godno. Aren Samba Gueladio Jeegi, aren Baba Gange, aren Cheikh Anne e aren Moussa Diallo. Ko ɗiɗo 4 joguino yamirore fiide lamba e nder Dakaru sabu jogade ɗumen kayitaji. E nder tarik sippiro Haalpulaar en e nder Dakaru sippir ɓurgol lollude e hewde doole ko hakkunde Hamidou Kanel e Abou Hammadi Gaye lollirde Abou Tobo walla mboɓe mbiyanno Dambel. Ngo waɗi koye 1968 to aren Lamine Gueye. Ngo sippiro waɗi hulɓinima ha wiyama ni won mayɗo hen. E ngon sippiru ko Abou Tobo Gaye lollirdo Dammel liɓi Hamidou Kanel Ndiaye mo Kanel. To banggue Mauritanie to kadi sippiru wuuri toon sanne. Toon wanno ko fedde sippiroji e pijirloji.
ina lolli e yuɓɓinannoɓe toon ko wayno Moussa Boudi Diaw en, Soyibou Julde Dem lollirɗo Simpal Touras, Amadou Sarr en e woɗɓe waaɓe noon. Toonne kadi sippiro hakkunde Aliou Camara e Demba Sadio Sy 1984 ina jeeya e combat ji limteteɓe. Demba Sadio ko militaire wonno, ko celluɗo wonno, ngon sippiro wanno koto Nouadhibou. ɓeɗo fof kadi sahande cippirtende mbaɗiranno ɗum ko inde, mbaɗiranno ɗum ko daraja, mbaɗiranno ɗum ko mawninde ararayi nokkuji mumen. sippiroji kadi Halpulaar en ko ɓuri ko hen hewde waɗetano ko hakkude diwanuji, ɓe hen mbima Podor Matam, ɓe hen mbima Law e Boseya. tawa Law ina somira tora e Halayɓe, Boseya sooma kañumne nokkuji keddiɗi. fof noon hande yeehi ha majji, fuɗɗimo mayde. so ɗum mayi kadi maydata koye hella mawgo to banggue taarih, saabu sippiro ko pinal wonko duusanno ɗum fof nattata yaadude hen. beele janggo yontaji men ma en gandu holko woni tungude, ɗambude e serkiddi walla ni jincude. beele janggo yontaji garoyoji ma gandu jimɗi jimetenoɗi. beele janggo yontaji garoji ma gandu jimɗi puɗɗiɗi majjudde. beele janggo sukaɓe ariyoɓe ma gandu holko woni cowti caggal, cowti yeesa, ŋayel, piccal gori e ko nandi hen. beele maɓe gandu ko woni poɓnal, ko woni ɓilal, ko woni bencital, ko woni jeeƴal, ko woni cowal e ko nandi hen. ɗum ɗo fof ko kelmedi dusannori fate sippiro, so lambo mayi maydat hen.